jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji kalesi ne min ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi Hodum be mi se wona mi ja hono waɗi hanki gila en balaki ɗo jooɗi mi ha jemma o woɗɗi koto ma artani baali mi ha lerinde jemma garmi ɗo mi tawani mo ɗo mi fini kala bimbi mi ari ɗo joni mi natti mi tawani mo ɗo o ko ɗo waali walla wona ɗo waali ana andi en hunde nene mo wala ga mo wonno ɗo han mi landotonoma nene est ce que na komi hulan mi o heɓi o ko kulɗa mi hallama hanki ka humal dewgal mayram dogi est ce que tati yadani mayram mbiɗa mi nanani de haal mi nanani nowru am nene mbimami mayram dogi est ce que tati yadani mayram tati suusat ko kalanmi mo ɗo ko pimmo suusat dogdude he mayram nene o haalnam wokka mi wimi komi miijo tun de mi heɓani hen ko laaɓi komi miijo tun nene mi sikku mo suyita mi sikku ma mbo hulani kam hambo hula Allah nene ko haalɗa kom tati fof ko kalanmi oɗo ɓiɗɗo oɗo ɗo ko kalmi ɗo ko pimo nanani hen hay hunde mbo suusat dogdude he o debbo janano kumanaɗo ha gasi mbo suusat dogdude he o nene o wattu ɗo na wattu sonko ni hen ɗaɓɓetere hen tati hono ɗaɓɓoytambo a yiyata ko min mo yawi noon si wona yawre mo wonduno han min nene makko mi haalantama mbo wasa ɗum wadde nene mi yanma ɗum de min komi yeeho école mi nani ɗum min noon komi haalanma ɗum komi miijo mi heɓani hen ko laaɓi haydara keɓɗa hen ko laaɓi o a heɓani hen ko laaɓi o oɗo dogi o walani ɗo joni hoɗum hakkille miijoto si wona maɓɓe jaadi ha nene i andu ka min mi yeeho école mi nani ɓe mi anda noon heɓani hen ko laaɓi joni noon i hen ɗaɓɓiyoren tati ɗum mi ɗaɓɓotaymi oro tati si wona gadda yidde kam addande probléme nde piisare wi'i tati koni nene min komi haalanma komi nano mbo arta ɗo mbo addana kam ɗo probléme hareji histoire ji ɗi gasata hey mi wona boobo a wi kam o dogi oɗo walani ɗo dogɗo e mbo walani ɗo jiɗodirɓe ɗiɗo wona ana andi ko maɓɓe ɗiɗo jaadi an ana andi nene mi anda hay ana andi ɗum mi nani tum hay so tawi ko non yaari ɗi ko kamɓe toñi hoɓe toñi amino haalano wiyammi ko bimi o par ce que nene kamɓe ɗiɗo koɓe yiɗodiri ha geene yimɓe ɗiɗo ananta no yiɗodiri hono neɗɗo natada hen ayi onon ɗiɗo ɓe pi on mbarak kam mi fof nene kala natuɗen hedde hen tati ko waɗi ko so tawino ko min ko ɗum mi waɗa hen a ɗum mbaɗannoɗa hande mi waɗa hono wiya ko ɗum mbatta kori oɗi sagana kodo mi fala min ko miri engokke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engokke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade
enangam minanga mangonde asubi misubi masinyama hokam bernde mami tambo so mi mandaro be yardo madam nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi nemin ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi hadi teddinen kongol jinnaɓe hadi gimminen kongol jinnaɓe ombo wima wat kop mbaɗa ɗum ombo wima ɗal fof ɗala ɗum sabu ala nde wonta ala janggo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi hufama ndu ñaami mi yiɗama mi holoma gañami madam koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɗi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi mais pourquoi ganduɗa a joɗironi timi waynimama mi wima komi awno ko pimi soñiɗo mi yani mi yeeya Kolda mi yeeya pour mi prépare mariage meɗen o jaa joɗoyɗa ɓawo min to gonɗo comme tampour guila jamma ha joni mi wawa rendinde dogdu ha ɗo eren kala fat ha ɓooya min comme tampour mi tampi mais pi ko an waɗi par ce que andi min ɗo gomi ɗo ko risque mi waɗi ɗo hande soɓe nangi kam ɓe mbawi mi warde he ɓe mbawi mi lippude he ɓe mbawi mi waɗde ɗo hunde foof holɗum waɗi min mi waɗani heɗal foof ko babam aɗa andi babam so ƴetti décision hokkirde mi wawa diwde ɗum a wawno kam haalande nde kalanma mi yahnin Kolda nde a wawno kam haalande hay sinno ko en jadanno jaden ha Kolda daren kumanoɗo en dewgal gonden toon hono kaliranmami kulannomi komi haalan maɓɓe sa yeehi mbasa artude gedda te an aɗa andi min ko an tan jinmi saabu sa jarani ham oppude konngol babam ɓe jaaha ɓe kurtiniya ham mi doga mi arda e ma ɗo hen min idim hayne mbiɗa yen potto forage ko min idima toon aɗa ɗum foni wawno wasde jarandem kono ƴewde yidde meɗen e ndimagu ngu cikkodirɗen ngo ko ɗum tagi mi wadde ɗum foof ko mbanmi aɗa andi babam kam so ngari ko ma taƴi ɗum noon a waɗat comprendre rek joni jottoɗo poɗɗen seeɗa so ɓuuri ni jehen ɗo ha yeeso to mi ƴeewa ko ñamɗen vraiment te min mi heeɗi sawto mum ɗo massa moƴƴi joni poftaɗen ha ɓooya walla somi andi en mbawra naatu sare nde mi dara hay siko colli daren ko ñamen e ladde he dar kono andi o wattu ɗo mi susta yaltude ko wawi hen wonde foof kam yo yaw par ce que aɗa andi kam en goɗɗani wuuro ngo nanɗo tout près te Saydou en wawi arde e yiilo meɗen ɗo yiita men te nden so yonti en dañat probléme mawɗo walla babam yiyamen nden kam ɗum moƴƴata to am ɗo ɗum noon ƴeewen no ñamirten poftaɗen après ɓennden ƴeewen yaade ɓenga jaat inchallah koɗo mi
fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji nde yidde men de larani kalesi galleji kalesi nemin ko may dende kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadi teddinen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe umbo wima wat kop badalum umbo wima dal fof dalalum sabu ala nde wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara ma mi hufa mandu nyami mi dama mi halo manga nyami kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji nde yidde men de larani kalesi galleji kalesi nemin ko may dende kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadi teddinen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe umbo wima wat kop badalum umbo wima dal fof dalalum sabu ala nde wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara ma mi hufa mandu nyami mi dama mi halo manga nyami kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri ko fi bay mi ala adingay binomi koy mami ari ko jam wana jam wana ana andi mayram dogi te ana andi ɓiɗɗo ma no abbino mayram ko ɗum no adduno kam ɗo mayram dogi hanki jemma minen ɗaɓɓita mayram yakaraw mbiɗa min si laaɓi kam ho ɗum laaɓi kam si laabno kam wonani mi ardata galle maɗa si laabno kam
ko mayram e tati dogi wonani mi ardara e galle ma o ko andanno hoɗum mbimi ka hettoro kam a hettoro kam mbimi ka hettoro min ko musima ko wona min fayima ɗum min ko musima ko wona min fayima ɗum ay ko hande noon sare nde andata ko an woni hombo parce que an noon andare sare nde andi ko an woni hongo ay an ko musimako ono ɓi baadolaji ko musimako wona hande ɗum ko gila ko ɓooyi mbimi ɗum ko gila jibina ɗum ɓennino sa wi ko min ko hande mi haali jonde ma min ko ɗo hande mi woni jonde ma reedu ko hande mi hannima ha hande ko awa gendarmerie noon na ɗum ɓita tati mi anda ko tati mi anda ko nayi mbimi ay min ɗum ko gonduɗon ko min mi ala hende mbimi ko hande noon wonta hen yaltugalamo ɗo ko galle wonɗo yaltu galle man nanta ngami no galle waɗani ay ɗo omon galle woñiɗo min ko ɗo titorto mbimi e onon ngala hay hunde ko ɗo kemmi son kemna hunde on ƴettanno mayram gilala o gaddon ɗum e galle moɗon ɗo kemmi jam ko minon nan jogii mbiɗa min ko muusi kam ko wona an fayi kam ɗum mina wa kam fawde ko muusi kam ko hedomi haalnama min gokki terraŋaji ɗiɗi min gokki nayyi 10 kaalis haalaka haala ko 2 millions naɓa toon son jogino ɗum kon mayram wona galle marta mbiyami mina jogui ko metti kam sukaɓe ɓe noon no yiilomo e nder saare nde seɓe jiimo mbo ardata e wonke min wima noon sallaw sabirina a andat ko homo woni hombo wona fonni komi parani mi fuɗɗaki bom hadi teddinen konngol jinnaɓe hadi gimminen konngol jinnaɓe kombo wima wat kop mbaɗa ɗum kombo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janggo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi huufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma nga ñaami koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiɗi mimmi ko sukaɓe hoɓɓe garɓe ɗo galle ɗoɓe alpha ɓen mi haɓani sare o no wara wullu no wara wullu mi wullani ɓen mi haɓani sare o nde sare ɗo guirer samba ɗo ɓen hoɓɓe mi naftan noni ɗo nattiɓe ha mi yetti mi asi mi tawrani ɗon mayram sel makko o tan mi tawri ɗon seydou takoroye kanko andi ɗo yaari sel makko o sako mi rimo ɗo suudu am mi yimo wuɗɗa ɗon mo wuɗɗa fren ɗo galle ɗo hey seydou ɓe simi nangi o si Allah jaɓi tami nangimo mi waranmo pak si Allah jaɓi kala ko mo joƴi ɗo nde ladde ɗo kala ɗomo suuɗi ɗo mi yiyammo kala ɗomo suuɗi ɗo nde ladde ɗo mo anda homin ko ɗo godami ɗo dutundu ɗo godami kala ɗomo suuɗi ɗo kala ɗomo suuɗi mi nangammo awa hetto mbimi mi fuɗɗaki hettom mi hettorako ma fiyam mina ko hettoma gonduɗa ko min wona min fayuma ɗum min ko hoɗum gonmi sina jam min woni hombo mbimi sina enen jibindina enen gandodiri enen gandodiri ko jonde nde gonɗuɗa nde wona hande jonde nde woni hande ma ɗo de min mi ala jonde ɓiɗɗo maɗa o woni andama mais min Jeynaba sa andi kam ko omin andima temedere min Fatou sa andi kam go omin andima temedere wallahi sukaɓe ɓe si ganduno ko jahiren ko han mbimi ko hoɗum ɓe nattodirtami mi ananani komi haalantama nanduɓe diwdara noon mine maɗa nanduɓe diwda mine maɗa meɗen gandodiri ndima jawdi min mi larani ndi de ɗum ko haajuma ɗum ko haajuma Allah hokki kam par ce que an jawdi maɗa ndi a jooɗi hen e dow feere ala e dow feere ala dow feere ala ano andi min mino andi awa gasi andodiruɓe noon yangode ɗiɗo ɗi gandi kono tato anda mbimi reglu hoore ma mi an reglato hoore ma ay min ɗum fof ɓiɗɗamo ananani ko ɗum gayo onon jiilo ɗum toyo nde saare a wodani nde mi wodani nde ko luwa wonɗo si on jiimo han barembo daron nden gandoton piiw o luwa ɗin ɗo ananani ko miyima sukaɓe noon no yiilomo e nder saare nde tati mi anda ko naynayi mbimi sukaɓe no yiilomo e nder saare fawrinam mbimi fawrintama yaltugallamo mbimi ko Allah jogi mbimi yaltugallamo mi yaltani mi halnama ko mi farana haalande a andan noon taƴi hoore ɗi ɓuuri gañande taƴi hoore ɗi ɓuuri gañande ko mbimi mi yaltani simi yaltani on watta kam oɗum watta kam mbimi hoɗum watta kam simi yaltani oɗum watta kam onon mbi baɗoraji on ngala hay hunde mina meeɗa kam wawde a meeɗa kam wawde a meeɗa kam wawde ana hersara komi awan nder galle ma
est-ce que an ngalaari o galle ba makko boy ala woni galle o mi laarani mi yahi haron galleji ɗo piwde saare ɗo ala woni galle ɗo mi yahani piw mi naati cuurel hay le balɗe to mi yurnima mi yiyani ay ara mi yiyani mo et puis mi yahi gendarmerie mi yiyani mo mi yahi to hoɗo préfecture mi yiyani mo mi yahi to kala hoɗo kala police ɓe ɗo laaƴi fof mi laari ɗum mais min ko mi anda hoɗo o rewata ɗo ha o daɗa kam min ko ɗum woni mi yiyani est ce que hakkille ma an an acciri hakkille o boy e tati est ce que na makko e tati yaadi boy Seydou boy ko ɗum waɗi ha ɓerde am nde ɗi boni quoi ko noon tigui wara boy Seydou ko ɗum wa on tigui kono noon si tawi ko makko e tati on ta en nangimo e ngol mi falla ɓiɗɗo jananno ko an muñandamo min simi nangimo mi waranmo pak inchallah kala ɗo noon ɓe cuuɗi nde ladde ɗo ko nde ladde ɗo kala ɗo ɓe cuuɗi ɗo min min ɓooyiɗo donnude rawaɗi ɗo min ɓooyiɗo donnude nen lekki ɗo kala ɗo ɓe ƴeegoyi ɗo mi yiyaɓe si Allah jaɓi kala ɗo ɓe ƴeeŋi ɗo en soppambo jaasi ta en nangi o en soppambo jaasi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko mi yiɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaraninmi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe kombo wima wat kop mbaɗa ɗum kombo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janggo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi huufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma gañami koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi komi halnima kam tan e fi mayram moɗon wona mayram amen hande kadi natti wonde mayram amen par ce que mayram tegi men gacce ko andanta mi wawa yaltude ni bowal wona min wona joom gallem wona ɓiɗɗom onon ni o tegi on gacce mayram nan ko hokkako ala giƴa mum heɓde ɗum e o tunduɗo ay ceemidale hokkaka ɗum e o tunduɗo tereŋaji ɗiɗi gesele ɗiɗi million-ŋaji ɗiɗi nayi baali beyi fof hokkama ɗum o jaɓani joɗade te an andi mine andi an andi ko gokkuɗa kam nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi e gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi ɓay mi ala hadde ngay binomi
sabu ala